hayyo jumungun hayyomo ko wadi hewbe ne payduma e ken huunu min mede heje e nguunu dum ken huunu hejeta e nguunu te findinata yimbe fajiri ko jumngunu wana dum ken huunu mbo wawa serndude ken huunu e jumngunu so ƴewam jomum suwata hebde hay simori wiitendu nuunu gornam wal qalam ko gongo habru jon min paami wana gotum bismillah ko an kedimi jumngunu holko hesdi hande e nder majji bande kede kewde ene tenki e nder jayleji men hongel hen gedel gotel tan ngel burda teska so wona Macky prolonge le supplice mbo gaynani ko rokkano dokkado no mum wawa dartinde ko rokkano jogara brono e wiide journal las ay nguy batu jagorde mbattiningu nguson excellence hoccindiranno e jagorde mum nyaloma hañ sikkanom ko batu mbaynigu kono koko haydi wonde mbaynigu sababu koko laati jokka joj kombina ko gerdide jagorde e jagorde goddo no mum de journal les échos wime goto hen kal kayitude ummunede do wonno hade nayi lewru avril wiyanono dum natti hade nayi ngoni heddibe ha joyi lewru avril huni no journal le quotidien tengtini soko wiide men o jogoro wahloyde laamu makko ndi yimbe kaljit e arwande capande joyi e jeeni ɓiiri fête indépendance mumen woto mudum nawori koko yetti Allah andi gonowo andani ko wirni so wana geno Macky grille 73 ministres e wiide observateur batu ngu ganduɗa ko mawɗo leydi teddinirɗeɓe ñamdu e yardu taw ko moƴƴuru maara waɗe o coy yaaduko e liɗɗi mbeɗa andi de kam wona yaayi boy madana wonno bokoñ wasta taw no wanno hay jayeje suppomi paras mo siftiri suul yalla yotto batay e ko yo ɗum de ko jaka ay goto yiɗa ɗemgal andana to sukar kondo meeɗi kaani hunaneke wele wela e haɗa amnata menge njaay waɗa jungu ko ɗo alingu njaay akat alingu njaay wota naata e rendinde ali ko denɗam ko njaay no dagi jok woni sababu ko batu ngu journal women goatema be gal yetti kongol fuddorade e gerdide jagordo mo journal les échos women hadi huuni pop yetti son excellence kon kedo holliti dum rapport mum général d'activité mbo gouvernement mum ummade 2012 ha 2019 o gaynir halama ko yettude besgu leydu Sénégal e kuubal Allah joram on joram Boun Abdallah Dionne a ñaaja ari mbotu mambay ñaa gerdido tourisme kanyum yodni ko besgu leydu Sénégal soko hesɗitinande son excellence hoolare ndo kolino dum de o wi addani dum non so wana golle patam lamiji do golle goddo notirtodo Oumar Gueye kalfananodo aw kanyum wi ko mawdo leydi wadi ko e nder dido duubi jeedidi hunde nde ko yimema golle paayidinde jagordo goddo kalfanade jangde towne de on mari taw ñaan kanyum ne jettudu son excellence soko rokkude dum fartange erdade ke erdi ko hay so fewndi firtane ko kanyum fewndi ko kanko fewndi sabu kooli dum ha halfinma ko wawno halfinde goddo sa fewndi ko kanyum fewndi wayano joni den kongudi Abdoulatif Coulibaly kanyum ne kalfanade aade ciosan ba leydi men kollide weltari mum beltido mosat ay so capantade diddi fo jaltani kam ma deba daño dum ko goto woni rasul jok wayano joni den kongudi Souleymane Jules Diop kolliddu ko tengti ko siiri ko waɗanoɓe goto hen kala timmini ko mawɗo leydi o fawno ko e dow balabi mum boyani coyni ɗen Serigne Mbaye Thiam jagoro kalfinaɗo jangde kañum ne kollidɗo eɓe jetta Allah ndu suɓniɓe yaadude e oɗo mawɗo leydi fodde duuɓi jeeɗiɗi kono ko mawɗo leydi mbo wi ko moƴƴo mbo ummunani ɗum so wona ɓamtare leydi ndi boyani coyni ɗen kongude Ali Nguy Ndiaye Ali jonnuɗo kañum ne kono gartuɗo e wiide heɓti liggidade e dendagal erdiɓe jagorɗe meɗnoɓe rewde ɗo omo siftoro Abdoul Mbaye o rewni hen Aminata Touré o wattidiri Mouhamadou Boun Abdallah Dionne mbo Allah waɗi jono tati ɓowi tawi tan ko gongo ɓe liggidime mumen golle paayudinde ɓoyano coyni ɗen goɗɗo noddutoɗo Hujja Mbaye jagorɗo kalfinaɗo promotion des investissements des partenariats et du développement des téléservices de l'état kañum nane ƴetti konngol holliti ɓe jarten ɗo joni kay duhol ko gotol duhaki ɗum so wona Macky Sall wattudeme ɓe wannoɓe e ittudeme ɓo wannoɓe fof rendi foti l'essentiel ne yenna Macky Sall ma jokku golle ɗe ɓoyani coyni ɗen konngudi Seydou Gueye jettunowo konngudi laamu ngu kañum ne jettuɗo joɗnuɗo hoolare nde mawɗo leydi o hooli ɗum de ko nafoore yetti guurɗo woyi mayde guurɗo yo naf so natti wonde guurɗo on mo Allah waɗi guurɗo siftoro moƴƴere mum no woni nde guurɗo kono guurɗo mbo wuurani e ko Allah wino yo won guurɗo e nder ko Allah wino woto won guurɗo on guurɗo ko guurɗo kono to Allah o wona guurɗo jok hade wontude guurɗam goƴo ɓuutaɗo ko dolde kono wona jirjiɗo ko jiɗa wi tawi mawɗo leydi o joddinome e jagorɗe mum maître ma Digueña kañum ne noddino luldiɓe hone mum toon to galle mum to Almadi taw journal ono joofi Idriss Seck Ousmane Sonko Issa Sall keɓe kalanno e wiide journal o de ɓe ɓuuri artude kay gon ko leydi men kono kadi ɓe tengtini maɓe kaldu e balɗe garoɗe keɓe jogoto haaldoyde journal o wi ko andi e ko anda bo kam ko maître ma Digueña jiiliɗo dental maɓɓe kalko renti huule mbo yedde namno yo pittirgal no wadduno e mbalis ndeɓe mbaduno ndeɓe jaggodiri mbalis jati ko jindi jogoraɓrano vox populi rutunima oy imam nodirtoɗo Boubacar Dianko takkanoɗo Hamadou Rif soko wiyede jungo mum no moddi e affaire terroriste yagal ay kan hal rewinɗo handa ko reftiɗo soko journal o wiide men sa renaki omo jogoto dumbede kaadi gurdam ko mbiɗa ko
caggal ndo ñaawa hanki e yes ndun suudu criminel spécial ndu Dakar ko imam kollidɗo jabɗo meeɗi yilliyade gawo e wiide journal o heɓtine heɓde e juuɗe on 50 ujunere ngam yobde ɗangal makko ngal o ɗannittono e baaɗik seeɗan fakal ngal journal o wimen no jogori nannudeɓa ha nder mbo inno ñawoore miiji mum rutoyo e oy gorko notirtoɗo beeco cuun mbo journal Les Échos wimen oy procès mum jowtiɗe e wargole ɗiɗi to Medinatul Salam kañumen yimɓe 14 ɓe jaggidanoɓe dañi duuɓi jeeɗiɗi hikka jaggama mani ɓe jogori ñawede ñande nawgas e 3 lewru avril procès mbo wimen dawal mum ko balɗe 9 gasiyata ko 2 lewru mai toon to tribunal mbo Mbour kono wi ko ɓuuri koyne hawnade jogorani wadde ordonnance de prise de corps wonande beeco cuun ko mbiɗa ko nenda ko gornam ko cellal woni afongalu ko jiɗaɗon wiide ala koko journal Le Soleil yiɗi wiide holko yiɗi wiide kanko de o rutini goote e rewɓe toon to Richard Toll nototoɗo Mariam Sow jibinnoɗo ɓinguel garnogel no woni ɓinguel kono ngel yimɓe jaggirani ki ɓinguel sababude ardude ɗum e bec de lièvre sa wela mbiya hoggo wona noon hoggo anta ko hoggo ala ko tondu nattodirndu e hinere woni sababu ko debbo mo koreji jum galle mum mbawnono jum galle mum yo woppu ɗum o debbo wona gabɗo ɓiɗɗi de artata ara yimme baba jeeyi ko jibinigu on tegodi Allah woto siftoro yummu ne jogui yummu babe ne jogui yummu kombo yummum jibini momi haalane ay mbo suwa lumbade fotani jaldi jooliɗo mbeɗa siftorno nduy rawandu wadduno e annabi o caggal ndo jalindu ndu jaabi soko wiide ko min walla ko tegɗomi rawandu yaafomi mi yaafata kam so wona ay oɗo so wona ya janggo imbo heƴata e kaɗo haala ko ɗum waɗi gertogal no yarat ni wona ni yaranno yino kono kanka lewal yarat ni rew e mumena jal wasu moƴƴani jarnimo wiide omo ñemtini kanka lewal o ɓami hen gila subaka ha midi hakkude ñalawma o ronki wawde yaadu kanka lewal o wi omo ruttuto eno yaranno ni adana ronki gasan demba watti yaadu ɓurndu sofde e yaadu kanka lewal wota hay goto wasoro joɗdam mum saba temedere joɗdam ɗam Allah tegno 99 ɗi woni kay rasul bil hajj ko gotel ngel kañum ne 99 mum Yusuf nawi ngel ne gotel mum watta ndiyam ha selbiti keɓɗen ɗum waɗi goto fof no jogui ello neɗɗo noon hewani yiide ella gonɗo e mum yiyata ko ello gonɗo e hono mum wasdem jibinede ngara aɗa woni boy wota jarane fiitade becce koy Allah so jolan wattude neɗɗo faaɓuru joni wonto ɗum hade futur wota hay goto jal tegodi goɗɗo mi haɗɗo mi rutto e yettude Allah ndo waɗani mi taniragel Fir'auna no wawno wonde holko woppirto no ruuho ha leñol nelaɗe ari o addi ruuho ko kanka andi ɗum